Rebelle, mi yejjitaali ma ɗum. Ça va? Ouais. D'accord. Ok. Ɗo waawi yewtude ko honɗum addi ya lanso ka musique, parce que ɗo ko Toma ɓanginani en ɗo jooni, hari ko kanko e Big Fire, kanko non. Yo. D'accord. E ko neeɓi yan an kadi arɗa tawtuɗa ɓe. Donc, ko honɗum waɗi ya lanso? Ko Toma inni ya okku e mum ka ko faale ma? Non, même pas. Anndi naturellement, siɗa ɗo ya naatude e huunde, huunde nde welete taw quoi, déjà, tu vois. D'accord. Donc, ko quartier mo min jandi on. A yiyay no souvent événement ji no waɗde quoi, tu vois. Tu vois des rappeurs, iɓe presta. So tawi noon ko a paykun après, hiɗa faala anndude ɗum ɗo ko honɗum ni quoi, tu vois. Donc, o tigi, fur et à mesure, o tigi watti écoutude rap on, tawi, voilà, vraiment c'est intéressant, konnguli ɗin et tout ça, voilà. Ko noon amour o naatiri e o tigi quoi, tu vois, non? To Muslim wala ma nane kon ko fuɗɗotono hari mi fuɗɗaaki taw, hari mi anndaali tawi kon ɗum woni rap tigi. Kono miɗo yi'ude ko woni e waɗde kon, miɗo yi'ude kadi woɓɓe goo kadi ko woni e waɗde kon. Voilà, ko ɗum ɓuri mi puusude, mi naata e muraan ndun quoi. Ok. Ko ukkinoɗaa yimugol, a heɓaano difficulté ka famille? Non, non, difficulté, non, difficulté ko tawi ko ngari ko Toma non, der ton déjà, an kadi a tawi a lancé mum, a heɓaano problème fus? Non, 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 problème meeɗa waɗude ɗum ɗon. Parce que, voilà, ko mi woni e waɗde kon quoi, en fait, c'est que anndi, si tawi ko wonɗa e waɗde kon ko golle laaɓuɗe, wona, en fait, parce que musique ji ɗin no serti, ko Muslim wala mananen kon quoi, en fait. Menen musique mo men opti waɗde on ko musique mo anndanɗa hoore ma ko il faut wona salotoɗo quoi, en fait. Il faut wona révolutionnaire jo, en fait, tu vois. Il faut wawa yiwde ɗum ɗo wona normal, après wola no woniri non quoi. A sans takkagol et tout ça, tu vois, non? Donc, menen ko ɗum ɗo menen waɗde lancugol message ji ko meɗen yiwde ko woni feƴƴude société on, mi wola ɗum ɗon. Addugol débat ji, parce que musique ji buy ɗan no meɗen waɗde, kono ko débat quoi, au fait. Men développay woni e sujet mo anndanɗa hoore ma, an sa jentike ɗa ɓeytaade e mum. No wawi kadi, ɗa wawi kadi ɓeytude goɗɗum e muɗum quoi, en fait. Tu vois, non? Donc, ko ɗum ɗon quoi. C'est vrai que yimɓe ɓen hari haalay quoi, en fait. Bon, ɓiɓɓe kaari ɓen no jokki rap, tu vois. Ɓe boni ma ɗum, ɓe waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo, kono ɓe annda quoi. Kono alhamdulillah, si tawi famille ma on woni neene ma, hiɓe anndi an quoi woni hombo, ɓe anndi kadi, ɓe faami kadi ko wonɗa waɗde kon ko honɗum. Haray problème alaa quoi, ko luttuɓe ɓen ko holata kon, en fait, alaa chance quoi pour min. Ok. Yeah. E donc, jiba fuɗɗiɗa noon yimugol, a taw kamɓe déjà ɓe e mum, en fait. Yeah. E ko honno waɗirɗa han adaptiɗa e mum? Parce que an hari a adaptaaki, e ko kanko yiltan ma piiji ɗin, ka ko honno wonnoɗa yaltir, honno wonnoɗa heɓirde doole e mum, en fait? Yeah, ok, ok. Anndi, bon, avant miɗo naatude Hezbo Rap, min ka hallan jiiɓude sonji quoi, waɗugol ni en solo, min tun quoi, en fait. Ok. Ɗum kadi hari ko e wolof o tigi rapayno. Après, si mi ɓatti, ko mi waɗi premier son an o, mi ari mi holli ɓe quoi. D'accord. Tu vois, parce que mi araali ni tun, argol ni tun inna walla mi windanan ɗum ɗo, walla waɗanan ɗum ɗo quoi, en fait. So a faala goɗɗo walla a yahay waɗa, an tuma ara holla mo, inna ma, ok, a waɗi, kono ko ni e ni e ni. Ko rectifia quoi, tu vois. Donc, ko noon muraan nun fuɗɗori quoi. Ok. Mi araali tun, mi naati e muɗum ma ɗum. Mi yow, mi waɗi son an o, ɓay miɗo woodi ko mi winduno, woodi ko mi anndi, way ɗum ɗo mi waɗi, wala weli lam, mi yehi ka studio, mi waɗi son o. Kamɓe ɓe anndaali, mi ari mi ƴetti son o, mi holli ɓe ko après, voilà, ko ɗon muraad ɗin fuɗɗi, orientation ji ɗin fuɗɗi, parce que a wata arde naata e muraadu ni tun annda laawi ɗin fof quoi, tu vois. C'est clair. Il faut adiiɗo ma on inna ma, voilà, ko ɗo, e ɗo, e ɗo, e ɗo, tu vois. Donc, ko noon muraadu fuɗɗori quoi, haa o tigi adhéri e coup on quoi. Ka fuɗɗodunoɗa e maɓɓe. Avant déjà ña ya fuɗɗodu e maɓɓe, a yaltino son ka, a ɗumanotono tun woni a essai tun wonɗa waɗde ara hollaɓe? E ari mi waɗi songoy ɗiɗo mi annda, songoy ɗiɗo mi annda. Ko songoy? Na hay songoy. Innata ɗum hay songoy quoi, parce que mi miijiti ka ɗum mi jala yaami ɗon ka quoi. Kono bon, anndi début on ko non quoi, en fait. Kono min miɗo nangi on moment ɗon ko mi wonno waɗde kon hari alaa ɓurɗo lan quoi, tu vois. C'est comme ça. Kono fen ɗo sa jooɗi ka miijitike ɗum ɗon a jalay quoi, tu vois. Donc ko non après mi waɗi, woodi songoy ko mi wonno waɗde, woodi miɗo joginoo kaywi ngi 500 pages. Ñande o mi winday, tu vois. D'accord. O tigi winday, winda no windiri o kadi quoi, tu vois. Parce que ko ɓernde nde wonɗa yaarude quoi. C'est que ko amour mo jogiɗa e muraan ɗum o. Ko ɗum wonma e ɗum annaade quoi. Et puis kadi ko ɗum ɗo wattama kadi moƴƴinde, ko ɗum ɗo wattama waɗude an ko wonuɗa kon quoi, tu vois. Donc ko non woniri quoi. Ok, nini sonji mon ɗin o winday woni ka, o enregistré woni ka, aray to woni ka hakkille mon pose. Ça se passe comment? Non, rap wona muraadu waɗirteendu improvisé, parce que ko ɗum ko konɗa wole ɗum woni improvisation quoi. En fait, a wata arde ni tun, innaɗa faala waɗde son thématique, son wonɗo e wowlude fii ɗum ɗo. Ara ko ya arni tu woola quoi. En fait, ko ɗum woni hoccitagol. Hoccitagol, oui. Tu vois? Donc sa faala muraadu ko wonɗa waɗde kon, comme ko Muslim woli ko yo wuuru, en fait, c'est que an kadi a ƴettanay ɗum ɗon temps. Il faut jooɗoɗa, winda. Ɗa winda nde wonde monta kadi quoi, tu vois. Parce que ndaara tawa sa waɗirno ni, ko ɗon ɓurata laɓeede quoi, tu vois. Donc ko ɗum ɗo woni muraadu rap. Donc menen ko mi woni e waɗde ko mi winday. Miɗe winda, min monta kadi, mi waɗay son haa o gayna, mi ƴetta mo kadi, mi watta ka poubelle, mi fuɗɗito kadi son on kadi quoi, tu vois. Parce que ko min faalete kon, en fait, c'est que ko yo son o wuuru, yo son o woodu ko hewti quoi, en fait, tu vois, non? Donc, de ce fait que si mi yii tun piihun ko nganndanɗaa hoore ma, en fait, c'est que min sentiraali, min wattoto quoi, tu vois, ko non min gollirta. D'accord. Yeah.